A aray e ley koye Europe haa gasa, sa iwi honno wiyetee Belgique, a naati e honno wiyetee Allemagne, yi'a tawa bindi plaque ji ɗen fof change, jooni koye haala almare nde winda. Ɓe fof maɓɓe hiɓe nanindira haala maɓɓe. Ɓe fof Angela Merkel wolay anglais, Macron fayda mo waawi anglais ɓuri français. Kono si tawi o ari Angleterre, teddingol haala makko, haala Faransi kan, ko français o wowlata. Hara le mo waawno wolde anglais, o faamondira e ɓeya. Donc, ndaare ɓee ɗoo ko heeferaaɓe, kono ɓe bunngiri haala maɓɓe kan, hiɓe teddini ka. Ndaare no ɓee ɗoo gerdi haa hay ga'i men ɗin gasaynooɗi winndude gannde maɓɓe ɗen e haala men kan, haala Afrik, jonna Afrik valeur, sabu defte ɗe ɓe winndata ɗen haa gasa, portooɓe ɓen kujini ɓe, tawi ganndal maɓɓe ngal fof ko ɓe yuppi ngal ko e haala français ɓen, haala français kan ƴawi ka anndaa, ka yiɗaa, haala maɓɓe kan kamɓe tawi anndaa. Par exemple, wona Léopold Sédar Senghor. Léopold Sédar Senghor, defte ɗe o winndi ɗen fof e poésie ji ɗi o waɗi ɗin fof, hara ko e haala africain o wanno, hara ɗum no jonni Afrique ɓantal. Wono Ceerno Mo Nenembo, hannde c'est l'un des plus grands écrivains africains. Ko o winndi kon fof hara ko e pulaar o winnduno, haray no yimɓe ɓen anndirayno Afrique, anndira Lagine sabu makko. Wono Camara Laye, wono Alioune Fan Touré en. Ɓee ɗoo fof, les grands écrivains français, ƴettuɓe ganndal mum fof, programme mum fof winndi, e des grands écrivains africains, tawi ko e haala njanana ɓe winndi. Ɗo sika ko fii on ɗum waɗi si France no dépensa milliards ji, milliards ji euro fii francophonie e wurnitugol haala maɓɓe kan. Ɗo sika ɗum ko nii tun. Donc, ɓay haray fof wolta ko ɗo, en tongata honorable ɓe duwa ƴettude konngol, haray mi daroto wa ɗo, ko anndingol en tun yen teddin haala men kan, ko parce que ko haala ka goɗɗo wowli kan, o waawata fensitirde ko o faala fensitirde kon. Allah daali, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Men nelaali nelaaɗo haa hannde si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓe, wawa si goɗɗo wi'ay, "Limaza?" O wi'i, "Li yubayyina lahum." Men nelaali nelaaɗo haa hannde si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓen tigi, fii yo ɓannginan ɓe. Menen mawɓe adiiɓe men janndude, ɓe wiyetee Adlam e ɗum ɗo e ɗum ɗo, menen hari ko menen adii janngude Pulaar. Parce que menen ko El Hadj Bella Doumbouya en adii men jannde Pulaar, ancien diplomate, ancien ministre depuis tan fewndo Sékou Touré. Ɓay ɓe janni men Pulaar ngal haa gasi, ɓe waɗoyi concours on, komirato ma on fof ko mi wonno premier, ɓe jonni lan jannugol ka quartier amen Koloma. E honno wiyetee jiwo taaniraawo maɓɓe janngoy France fii yultindirgol haalaaji, tawi ko linguistique, haa o heɓi doctorat makko on. O ari himo mantanoo ɓe, o inni Soro wina, wo kala ko wiyetee fii haala kan, firtugol haala. Hannde mi heɓi doctorat mum, mi waawi ɗum ɗon, mi hunjike. Mawɓe wi, "Fus a waawal, mi lanndoto ma goɗɗum e haala ma kan tigi, ta waawata lan wolande français." O inni Soro kan alaa. O inni o alaa mo anglais mo wolto mo mi addanta on e français. Alaa mo espagnol mo wolto mo mi addanta on e anglais. Ko doctorat mi heɓi, mi inni on Sorbonne. Mawɓe wi gasi, jooni ko honno ketum wiyetee e français? O jogiiɗo doctorat Sorbonne noon deƴƴi, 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 haa wo honno wiɗon Soro, ɓe inni ketum. Tawi annda, ɓe inna yaw jannga kadi seeɗa. An e hoore doctorat ma on. Donc, so ndaari littérature française on, ma o ndaari vocabulaire français on, o yiyay toon mooji goota ko mooji meɗen, ɗiɓe, par exemple, wano, ɗon anndi boowal, boowal, ɗon anndi e français ko boowal ɓe wiyata? Ko wiyetee le boowal, pluriel ɓe inna les boowe. Ko parce que boowal a jinna e Europe on to, ko on to yiyata boowal. Donc, ko wawɗa innde mum, ko ko yiiɗa, ko woodi kon. Ko a wooda kon, ɗa waawi anndude no wiyetee. Par exemple, onon ɗo fof, ko hombo waawi e wiide ko honno fenêtre wiyetee e honno wiyetee e Pulaar, fenêtre? Alaa hay gooto waata wi'ude ko honno fenêtre wiyetee e Pulaar. Sa waawi noon miijitaade haa gasa ɗumanno. Ko fii honɗum? Ko parce que cuuɗi ɗi finɗen tawɗe mawɓe men ɓen no darna Fuuta ɗin, ɗi alaa fenêtre. On faami? Donc, wona soso ɓen, sa inni ɓe ko honno fenêtre wiyete, ɓe inna windari. Ko anglais, ko window. On faami? Ala. Donc, sa perdi haala ma kan, haray a perdi ko ɗuuɗi. Donc, haray mi weltanike jama on fop, mi weltanike e ustaadɓe men, kohooɓe men tedduɓe, sembinirɓe jonde men nden sabu senagol maɓɓe, e responsable ɓe men e politique on ɗo ɗen, haa hewti miñiraaɓe e première dame on ɗo ɗen, e fop muɗum weltanaama, e weltanike président Adama Barrow, e mo tata ko kamɓe wirni tumbondiral ngal kaka maɓɓe wona, kaka leydi maɓɓe wona. Hannde ko menen juulidi laamu tippitoɗaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam alaa ko o heɓaali, alaa ko o heɓaali. Ɓay noon alaa ko heɓaali, Allah daali, mi okkiima Qur'an, mi okkiima kala moƴƴere aduna e laakhara. Tawi hannde kadi Allah ko huunde wootere pet hulani mo ko watta o townito. Ko ɗum wasi Qur'aana wi, "Wa laqad aataynaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum, wa la tahzan alayhim." O wi, "Wakhfid janahaka lil mu'minin." Mi yii e président Adama Barrow yankinaare tippitaare e yiɗugol diina, e yiɗugol jama on. Mi weltanike président Adama Barrow e équipe maɓɓe on fop. Haray mi duwanike ɓe, mi duwanike leydi Gambi nden. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.